Yandi sabi Allah, dankoɗen téléphone ji ɗi yandi. Hara en sonjoraali. Tontu. باب تحريك الرأس وعد الشفتين عند التعجب. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Imam rahimahullah ɓe maaki, باب تحريك الرأس وعض الشفتين عند التعجب. Haray ɓe seeraali kamɓe imam rahimahullahu ɓe ɓanginde piiji yowondirɗi e neediiji julɗo. Hino e muɗum ɓangingol ko tawata hino dagani on tigi waɗugol. No wirnoɗen e nde na on tigi yo wonu sar'inanoowo hoore mum, ko o yii wo o ñaawa fii mum, ko o nani wo o ñaawa fii mum, tawa himo anndi ƴellitannde makko nden hino jolti. O maaki kanko imaamu on, damal ngal hino ɓangina dagagol tahriki ra'si, dillingol hoore nde. Dillingol hoore nde, yeƴugol hoore nde. Foti ko dillingol hoore nden nawra ka ñaamo e ka nano ma nawra ley e dow, dillingol hoore nde. Wa addi e ŋatindirgol ma ŋatugol assafatayni toni ɗin ɗiɗi. Ŋatugol toni ɗin ɗiɗi, en anndi ko honno woni ɗum. Tawa waɗugol neɗɗanke on ɗum ɗon inda ta'ajjub, ko fewndo haawagol fiyaake ŋalɗinɗo mo, ma hawnuɗo mo. Bi ma'ana waɗugol ɗum no dagi. Riiwondira e ko wiyetee kon mokobayaagal, riiwondira e ko wiyetee kon e neɗɗankaakuyaagal. Riiwondira e muɗum. Hino dagi, si wiyaama non no dagi, ara hiɗa anndi a forsaaka waɗugol, si a waɗii kadi a haɗaaka ko waɗuɗaa kon. Aray ko ɗum woni ma'ana dagagol. Naam, ɗo no tindina en, on tigi e wattan hilla, an eto anndugol ka sariya, eto ɓeydoɗaa faamu ka sariya, tinti ko fewtumaa kon an, ko tawata kon hino fewtumaa an. Kono ko tawata ko hinaa ɗum ɗon, gooto e meɗen ɗo ayninaaka yimɓe ɓen. No tawa e ɗayre, e bonnugol programme muɗum kadi, kañum hino jokki tun, hino ndaara yimɓe. A sikkay kañum jokke, mina hasbugol yimɓe ɓen. Kala ko yiiri goɗɗo, hino ndaara tun ko honɗum kaari woni waɗde, ko honno o woni warrude. Iwtinira haala wi'e ɓaawo muɗum. A sikkay ko kañum woni ko aynina winndugol golleeji yimɓe ɓen, maa ko kañum aynina hasbugol yimɓe ɓen. Ɗum ɗum tun tawo o liɓi hoore makko ka harmi, liɓi hoore makko ka haɗa. Wala tajassasu, e ko nandi e ɗin piiji. قال رحمه الله: حدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي العالية قال, o ɗo wi'i, سألت, mi landino Abdallahi bni Samit. قال, on ɗon wi'i, سألت, mi landino خليلي, weldiɗɗo an on, Aba Dhar, radiyallahu an. فقال, Abu Dharri wi'i, أتيت النبي, mi arno ka Annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, mi addani mo بوضوء, salligorɗum, salligorɗum, ɗum woni ndiyan salligorɗan. Ɓay woni mi addani Nelaaɗo ndiyan salligorɗan ɗan, فحرك, ɓe dillini, رأسه, hoore maɓɓe nde. Goɗɗo no waɗani huunde, weltoɗaa, dillinaa hoore maa nden, inna, na'am, taa ko ɗum ɗon tindini, a waɗi ko haani, a waɗi ko laba. وعض, ɓe ŋati, على شفتيه, e dow toni maɓɓe ɗin ɗiɗi, kamɓe Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ɓe ŋati e dow toni maɓɓe ɗin ɗiɗi, kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay Abu Zarri yi'i ɗum ɗon, aanini mo wota taw ɗum ɗon ko tindini ko ɓittagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e yoga e firlitande makko, maa ko o golli kon haanaa. Ɗum aanini mo. On saa'i o wi'i, "Qultu, wi'umi, bi abi anta wa ummi, mi waɗii ma an Nelaaɗo lonto yumma an e ben an. Aazaytuka, mi lorrii ma. Ko ɗum waɗi si waɗɗaa ɗum? Mi lorrii ma, ko mi waɗi kon sonjii ma, lorrii ma?" Qaala, Nelaaɗo maaki, "Laa, o'o, lorraali lan, a lorraali lan. Walaakinnaka, kono an," ɗo ko mu'jiza e mu'jizaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "kono an, tudriku, a hewtitoto umaraa, yeesooɓe, aw maale hara ko Nelaaɗo maakuno a'immatan, yeesooɓe, yu'akhiruna salata, taw ɓe no nettinde julde nden, li waqtiha, wonande waqtu mayre o." Ɗo ko anndingol Abu Zarr, o juutoyay balɗe. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, a heftay yeesooɓe, bi maana a wuuray haa hawrondiroyaa e yeesooɓe, ɓe juulataa julde nden ka fewndo waqtu mayre. Naam. Masala mawlanaaɗo no ɗo, mo jamaa on haani faamude, tentii ngu zamaanu ngu fewndiɗen hannde. Zamaanu fawda, zamaanu anngal nanondiral, zamaanu anngal faamondiral, zamaanu anngal ɗo, zamaanu tawngu gooto kala no miijii ko o lanɗo hoore makko. Gooto kala no miijii o maraa mo konngol mum dogata e hoore makko. Ko aldaa noon fayda e ittintinegol. Wonaa hakkunde famiiji ɗin ka galleeji, wonaa ka duɗe, wonaa ka lekkolji, wonaa ka juulirɗe, haala alaa kan e ko wontiri kon yaasi. Idan, ndaaren Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki Abu Zar toyto, a wuuray haa yiidoya e yeesooɓe. Umara ma a'imma, fof maana on ko gooto. Ɓe nettina julde nden gaanin waqtu mayre on. Ɓe juulataa julde nden ka fewndo waqtu mayre. Kono hakkee ko tawata julɓe ɓen haanaa luutondirde, hiɓe haani ɗoftaade, hiɓe haani nanondirde, hiɓe haani woɗɗitaade kala ko sabimbinta fitina. Ɗum woni ko memminta gere, bonna jawle, yeeba wonkiiji, yeeba ndimankaaku. Hiɓe haani reenaade ɗum. Tawi le, si tawi tun woni laamateeri ndin dartike, laamaaɓe ɓen ɗum waɗay. Lekki goo alaa, yo laamateeri darto laamaaɓe ɓen. Jiyan ñalla waala. Hiɗen anndi ɗum ko huunde nde waɗata. Heewaa waɗde. Ko ɗum waɗi Abu Zarr, nde wonnoo kamɓe ko fuqaha, ulama, ko faamuɓe, annduɓe, wonɓe eɓɓindanaade sawaaba. O wi'i, "Qultu, wi'mi, fama ta'muruni, ko honɗum yamirɗaa lan si ɗum waɗii?" Lamɓe ɓen tooñii, hay ka diina ɓe raɓɓinɗinike. Ko honɗum yamirɗaa lan? Nelaaɗo maaki, ko yamirmaami, salli salata, juulu julde nden, li waqtiha, ka fewndo waqtu mayre, an tun ka ma. Foti ka suudu ma, foti won wo ka woni. Si waqtu julde nden hewti, juulu nde ka fewndo waqtu mayre. Kono wonaa Sonko wi julde ndi ɓe juulata, ɓe watti yeebude julde nden, laa, o yamiraali mo ɗum. Nelaaɗo yamiraali ɗum Abu Zarr. Ɓee ko lamɓe bonɓe, ɓee duwaaka ardaade, ndaari hiɓe nettina julde haa waqtu mayre on yalta. Maa immoo e mooɓugol groupe hun inna aree juulen, aree juulen. La, la, la. Hinaa ɗum ɗon fof Nelaaɗo yamiri Abu Zar. Salli, o damiru sall. Salli. Ko damiru honɗum? Ha? Ko damiru mufrad. An aaden gooto on, annduɗo on, ɓee ɗoo no nettinde julde nden haa wagutu mayre on yalta, juulu nde ka fewndo wagutu mayre. Eh? Hara lanni, la, fa in adrakta ma'ahum, si a hewtitike wondude e maɓɓe, fa sallihi, juulu julde nden kadi wondude e maɓɓe. An non ɗum ɗon tindinay honɗum? Hiɗa ɗoftii ɓe. Tindinay a lundaaki ɓe. Tindinay a ngal lundagol ɓe. Eh? Lorrete? Lorrataama. Bal ɓeydete. Eh? A wonaali sabu yo fitina memmino. Woɓɓe goo, hiɓe wonde sabu yo fitina memmino. Kala ka ɓe hikkori ko fitina. Eh? Ɗum no waɗa kenen e ɗe nokkeeli, ɗum no waɗa e kala saa'iji. Yaa woɓɓe goo, ay, faamu ngun alaa, fiqhu alaa. Eh? Faamina ko memmingol sonko, hollitoo e yimɓe ɓen, wowla, mooɓa fedde, faaminoo ko ɗum ɗo woni peewa, ko ɗum woni dewal, ko ɗum woni kulol Allah. E ko nandi hen, ko ɗum woni bambangol diina, ko ɗum woni haɓangol diina. Eto haa fitina memmino hakkunde julɓe ɓen e innde bambangol diina. Eh? Nelaaɗo maaki ko raɓɓiɗi kon, "Salli salata, juulu julde nden, li waqtiha, ka waqutu mayre, fa in adrakta, si tawi a hewtitike, ma'ahum, wondude e maɓɓe kamɓe yeesooɓe ɓen, fa sallihi, juulu julde nden, wala taqulanna, wata wi'u dey, sallaytu, mi juuli, min tun, wala fala usalli, mi juulidata yeesooɓe ɓen." Tawi ɗum. Eh? Tan, ay, wallahu almusta'an. Kala ƴellitiiɗo mas'ala, ko nassuuji arɗi e ɗo, oɗo mas'ala, himo anndi fii muuɗum. Sayyidina Usman, fewndo khilaafa makko on, no annda, Mina, ko darɗe jelu Nelaaɗo wonno juulde Mina? Darɗe ɗiɗi ɗiɗi. Fewndo khilaafa Sayyidina Usman, omo juulno, wattuno juulde nayi. Sahabaajo goo wi, "E, Nelaaɗo ko ɗiɗi wowno juulude." Ɗiɗi. Ɗum woni sunna on. Eh? Yimɓe ɓen inni, "Ah, jooni non ɓay an hiɗa anndi Nelaaɗo ko ɗiɗi wowno juulde. Hiɗa, ko non ɗa juulande ɓaawo makko nayi?" O inni ko kulol fitina. Ko kulol fitina. Ɗiɗo piiji, jamaa on no ronki faamude ɗi hannde. Ay ko woni wiide no janngude kon. Ko ɗum waɗi, wallahi, fiyakuuji ɗin, walla jiɓayeeji ɗin hannde no metti jittude. Yo Allahu tabaraka wa taala wonu ballo meɗen. Haray faa'idaaji buy heɓike ɗo, no tawa e faa'idaaji ɗin, anndugol wonde yeƴugol hoore nden e ŋatindirgol toni ɗin, fewndo ngal haawagol, ella alaa e muuɗum. Aya yu goɗɗo no waɗa ɗum, inna oɗo ndaari, oɗo no waɗa golle paykoy, oɗo no waɗa golle ɗayɓe. La, la. Lislaamu on harminanaa mo. No dagii. En faami kadi mas'ala, si tawi hawrondiri, foti ko fulawaaya huɗa. Enen hiɗa yaha ton, waqutu fewndo, no woɓɓe goo yewtirta waqutu fewndo, tawa lamɓe no habba, ma mokobaaɓe ɓe ɓe teddini ton no habba, wona haa muuto fayda waqutu on hamma yaltugol. Eh? Ko yan an tummo konngol ma, ta sa memminike ɗon ko innde bonde heɓata. Eh? Ko ya an tun e immo ɗon e faaminagol e sonkugol e yimɓe ɓen ka tata konngol ma ngol ƴettetaake, bal ngol ɓeydete jippinde. Ko yo an tun a waɗ ɗum. Si tawi ɗum haabiima, immo yaha ka maaɗa, soka suudu ma ndun, naata ton juula waqutu on. Arta jooɗo ɗon. Eh? Si darnanaama, hiɗa ɗon, immoɗaa juula, ena yayno mi juuli ka an. Eh? Naam. Lanni. A juuli julde nden fewndo waqutu mayre on. A totti faridda on. Ko juuluɗaa e maɓɓe ko wontaniima naafiilo. A windante ɗum baraaji kadi. An non ko ko yamiraa waɗɗaa. A winndante baraaji. Waɗɗo naafiiɗo. Tan piiji ɗin, wallahi, ka lislaam ko tawata no satti ɗuuɗa. Misal ɗo jooni, fewndo ka fewniɗen ɗo, yo Allah tabaraka wa taala ɓeydu newinde fiyaake on fii ko o fitina saakitiiɗo e aduna on fow hannde, mo innde mum wonaa woleede e aduna on fow hannde. No woodi leyɗe goo nii ni, ɓay ko e darsu wonɗen ko jogiiɓe o mustawa. No masala wano Saudi, ɓe waɗii qarar, ɓe waɗii décret, wonande ma juulirɗe ɗen ɗe foppet majje, si wonaa Masjidil Haram e Masjidil Nabawi, juulataa julde jama, juulataa juma. Juulirɗe ɗen ko yo ferme. Julde jama alaa, julde juma alaa, si wonaa Masjidil Nabawi e Masjidil Haram. Leyɗe buy kadi waɗii ɗum. Ɓe inni wata juule. Ɓe innaali wata juule. Seedee mum si wagutu on yoni noddinte ka juulirde. Fii yo jamaa on anndu wagutu on naati. Mo kala juula ka mum. Mo kala juula ka mum. E Saahibul Mughni, Imaamu Ibnu Qudaama, o maaki, si a juulidii, si ɗa mari golloowo, an e makko on juulidii ka maa, haray a heɓii julde jama. Imaamu Ibnu Qudaama, rahimahullah, a juulidii e suddiiɗo maa on ka suudu maa, a heɓii julde jama. Wano lekkolji ɗin fewndo ɗo, ɗum waɗi duɗe ɗen no gasa wori nde ɗo fiinande men kadi ko ɗo nde woni daraade, no ardoyi wo. Wano Jaami'a Islamiya neeɓi, lekkol on o fermaama, fewndo ɗo ko online ɓe woni janngude. Ka WhatsApp, professeur jo on o jonnay darsu makko on. Kono an jannganaakuujo on kaka ko online hendotoɗaa darsu maaɗa on. Telefonji hannde wonaa fii tun ko noddiree maa ko ɗumannere, no feƴƴi ɗon. Si wiyaama darsu fermaama hannde. No woodi programme, no darsu on kontinora tawa hiɗa henndaade darsu on. Mooɓondiral wi'aangal ngal, ɓay ɗum ɗon no innaa mooɓondiral ngal no tawaa e sababuuji saakitagol nawnaare nden, mooɓondirgol jamaa on, mooɓondiral ngal ngal acca. An non yeesooɓe ɓen ko obligatoire e maɓɓe aynitagol ɗii piiji. Wonaa sifa an min e an. Mo kala e men ko hoore muuɗum woni ko bal hay ka ɓeynguure meɗen. Si arii nokku goo ka ɓeynguure ma a taway ko paykoy koy watta kon ton, a wonaa ɗum watta. An kanen a sokay baafal ngal, ina gooto yaltata. Ko an fawi aynugol ɓe. Leydi ndin kadi ko gouvernement on fawi etagol no jamaa on hiwora. Yeesooɓe julɓe ɓen kadi, masala wano Makka e Madiina, a yi'a yimɓe suufii goo e Sii'a no fuɗɗoo aybinde ɗoo, ko haccati maɓɓe non. Ko yo ɓe uddutu leydi ndin, ka tawata aduna on fow aray. Julɓe ɓen iwra nokkeeli ɗin fow ɓe ara. Yo Alla dandu nawnaare nde wurtoo e maɓɓe ɗon. Wonkiiji yeeboo. Ko ɗum woni diina kan? La, la. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wala taqtulu anfusakum. Ko honɗum yiltunoo Sayyidina Umaru jihaadi ndi ɓe fokkutunoo ndin Saam? Ko kulol reedu? Ko anngal gomɗingol kodduriyee? La. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si on nanii ɗum e leydi, wota on yahu e mayri. Si waɗii e leydi hiɗon e mayri, wota on yaltu doggugol nawnaare nden. Naam, alaa woɓɓe goo kan no aybina ɗoo, si karamokooɓe ɓen semmbinii ko yeeso ɓe woni yewtude kon fii hay ngol salmondirgol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe haɗitino e salmingol goɗɗo fii himo wondi e nawnaare raaɓaynde. Salmondiral tawngal ko bay'a, yeeyondirgol e on tigi, mubaya. Ɓe haɗitii e salmondirgol e makko, jeyaaɗo e gol wi'eteengol Banu Saqif, hadiisi on no ka Sahihu Muslim, Nelaaɗo maaki, yeetee mo yo wonu ka woni mi yeeyondiri e makko. Ɓe salmondiraali e makko. Tan haray jamaa on ko yo wattan hilla, piiji ɗin ko maa tun si hewtii nokku goo, ɗi ardanee no haaniri non. Qaala rahimahullah, baabu darbu rajuli, nde gorko tappata, tappirta yadahu, junngo makko ngon, ala fakhidhihi, e dow busal makko ngal, inda ta'ajjubi, e fewndo haawagol, awi shay ma fewndo yanugol huunde. O tappa busal makko ngal, o ƴetta juuɗe makko ɗen, o tappa busal makko ngal. Ella alaa e muɗum. Bal en ara yeeso ga ka o tappata hay busal ɗimmo makko. Ɗo ko hollugol en siɓɓe julɓe ka ɗo diina men ko diina timmuka. Ko a miijotaako, ko a tanƴinotaako, fii mum yewtetata. Fii mum yewtanooma. Emmorde e Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tan ko woodani en ko etagol yaajina ƴellitande, ko ɗum woodani en. Defte no waali, karamokooɓe ɓen ɓe waɗi, ɓe yangike, ɓe mooɓidiri ɗum ɗo fof ko tawata ɓe acci ala. Tawata no majjiri julɓe ɓen ala. Naam, hollaa miɗo anndi fof. Ko woni ko hannde kadi ko haɗi, fii mi anndaa hollaa no majjiri julɓe ɓen fof. Si tawino kadi miɗo ƴellitaade, miɗo ndaarude defte, miɗo terti sama kala, miɗo jokki, miɗo ndaarude defte, miɗo janngude, hanno ñande o ñande mi ƴellitoto ko mi ƴellitanooki e muɗum hanki. قال رحمه الله: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن علي بن حسين أن حسين بن علي رضي الله عنه حدثه عن علي رضي الله عنه أن رسول الله، wonde tabiti Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, طرقه، ɓe juhuno ma ɓe arno ka kanko Ali, وفاطمة، e ka Fatima, بنت النبي، geɗal Annabaajo on sallallahu alaihi wasallam. Ko wiyetee turuqa, ko argol jemma, argol jemma. طرقه أي جاءه ليلا، ɓe ari ka maɓɓe jemma, tawi ɓe waalike. فقال، Nelaaɗo maaki: ألا تصلون؟ On immotaako juulon? Hana ko fii julde naafilu ni. On immotaako naafon? Riwaya goo: ألا تصليان؟ On immotaako onon ɗiɗo juulon? Hadiise on no ari ka Sahihul Bukhari. Naam. Karamokooɓe wi ɗum ɗo tindini wonde neɗɗanke no haani ƴewtaade ɓeynguure mum nden fii naafilooji ɗi. Yo ɓe immo ɓe juula naafilo jemma e ko nandi hen. Waɗan Nelaaɗo iwi ka maɓɓe, ɓe yehi ka Ali. Ko ɗaɗi Imaamu Tabari, rahimahullahu, o maaki, si tawiino wonaano sabu hittugol julde jemma nden, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam déplacetanooko ka maɓɓe jemma, ɓe yaha ka geɗaljo maɓɓe on, e ka esiraawo maɓɓe on, e ka miññiraawo maɓɓe on, fewndo ka tawata hiɓe e ko Allaahu daginani ɓe, ɗum woni waalagol fowto jemma, taa ko ɓe yahu fewndo ɗon e ɗenƴingol ɓe maa immingol ɓe, si tawiino wonaano sabu hittugol julde jemma nden. Kono sabu hittugol julde jemma nden, ko ɗum waɗi si ɓe yehi ɓe findini ɓe jemma. Naam, ko ɗum waɗi julde jemma ko huunde hittunde. Tentii fewndo ɗi zamanuuji, zamaanu fitina. Nelaaɗo no maaki dewal fewndo zamaanu fitina, ka baraaji no fota e fergol kam tawoya ɓe. No taw fota e fergol taw, ferɗo tawoyi ɓe, baraaji mun ɗin hino fota. عبادة في هرج كهجرة إلي. أو كما جاء عنه صلى الله عليه وسلم. Ko ɗum waɗi fewndo ɗii ɗoo fitinaaji, fewndo ɗii ɗoo ñabbuuli, ɗum tigi ko yo ɗuɗɗin dewal, o ɗuɗɗina jantagol innde Allah, o ɗuɗɗina toragol Allah tabaaraka wa ta'ala, o ɗuɗɗina waɗugol sadaka, o ɗuɗɗina juulugol, o ɗuɗɗina hoorugol. Baraaji mun ɗin hino mawni. Ko waɗi non fewndo ɗoo, ko ɗum waɗi si tawii ɗum fewndo fitina, dewal no hitti fewndo ɗon, ko wan non jamaa on ɓurɓe ɓen haray no welsindi. Fewndo ɗoo a tawi mo kala ko no jogiiɓe télévision ji, jogiiɓe téléphone je, ko hino ndaarde ko wiyetee kon shaa'i'aat. Ma no ndaarde ko honno, Liberiya hannde ko njelo, Lagine ko njelo, Ameriki ko njelo, ɓee to ko njelo, ɓee to ko njelo. No jokki ɗum ɗon tun. No waɗi haaju mun ɗum ɗon tun. Annda no woodi kippuɓe ɗum. No woodi kippuɓe ɗum. Ɗum ɗon welsindina on tigi gaani waɗugol azkar. Ma jooɗo hay si alaa ndaarude, jooɗo wowla. Taa ko ɓuri jaalaade kon ko woni wowlude kon wonaa ko anndi. Taa no waawnoo jooɗaade inna subhanallah laaɓi 10 ma laaɓi 100, astaghfirullah, la ilaha illallah. Adhkaru sabahi wal masa. E ko nannditata e ɗum ɗon. No waawnoo ƴettude Qur'aana jannga, no waawnoo ƴettude darsuuji muuɗum rewto, ɓeydo. Kono ko hino acci ɗum ɗon, hino jokki ko tawata fayda, hay si no fewti ɗum, ko fewtande raɓɓuɗunde. Idan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ala tusallun?" E on immotaako juulon? Ali wi'i, fa qultu, wi'umi, "Ya Rasulallah, innama, anndu tabiti, anfusuna, wonkiiji amen ɗin, indallahi, no kadi koye junngo Allah woni." Fa idha sha'a, si Allahu yiɗi, an yab'athana, nde o immina men, ba'athana, o imminay men. Ana si Allahu muuyi yo men finu, men juula jemma, men finay. Ɗo wona dartagol Nelaaɗo ni. Ɗo wona dartagol Nelaaɗo ni, ma añugol immogal juula. Woni ko Ali jaabori ɗum ɗo, radiyallahu anhu. Bal o ngantini wonandema ko tawi ɓe immaaki haa jooni ko tawde ɗoyngol ngol foolii ɓe, Allahu muuyi yo ɗoyngol ngol foolu ɓe. Wonaa dartagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o jaabori ɗum ɗo, haasa ko ɓe woɗɗitiiɓe e ɗum, kamɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam. Kono ko ngantinagol. Shay'an, hay fus, ɓe jaabaaki lan hay fus ɓaawo wowlude ɗum ɗo. Thumma sami'tu, refti nanumi, wa huwa, tawi Nelaaɗo, mudbirun, ko ɓe huccutuɓe, hiɓe yiltitaade. Nanumi yadribu fakhizahu, hiɓe tappa buse maɓɓe ɗen. Nanumi Nelaaɗo no tappa buse mun ɗen, fa yaqulu, hiɓe wi'ude, "Wa kana al insanu akthara shay'in jadala." Laatike neɗɗanke on ko o ɓuri ɗuɗɗinorde huunde wo huunde ko wenjugol. A wolantaamo goɗɗum si wonaa a ɗaɓɓay ko o jaabo ma. Na, mahallu shahidi on kaka Ali inni ɗon, nanumi Nelaaɗo yadribu fakhizahu, yadribu fakhizahu. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي رزين عن أبي هريرة قال، Abu Hurayra wi'i, رأيته، قال أبو رزين wi'i, رأيته، mi yi'i mo kanko Abu Hurayra, يضرب، himo tappirde, جبهته، tiinde makko nden, بيده، junngo makko ngo. Ɗaa ko fii busal, ɗoo ko tiinde. Idan ɗum ɗoo ka tindini ella alaa e muɗum. Kenen neɗɗo ŋalɗay maa ko nandi hen, wooda ko heɓi mo haa o tappa tiinde makko nden. Non kadi holla anngal makko bayaagal maa ko nandi hen. Hino selli. Abu Hurayra, mi yi'i mo himo tappude tiinde makko nden, o tappira junngo makko ngon. ويقول، himo wi'ude, يا أهل العراق، ko onon yo yimɓe Iraq. أتزعمون، e on aaƴoto, أني، wonde min, أكذب، mi fenay, على رسول الله، e dow Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم. On aaƴoto woni wonde mi fenay woni miɗo fende e Nelaaɗo. Sifanu Shi'a, yimɓe majjuɓe, yimɓe Shi'a woni aaƴorde. Haa hannde wowlayɓe ɗum no woodi. Wonde Abu Hurayra, ɓe yenna Abu Hurayra. Kono non mo yenni Abu Bakr e Umar e Usman, heeforɗiniiɓe, yenni neene Aisha. Ko on yennata Abu Hurayra ɗum ɗum juha? Tan ko ɗum Abu Hurayra wi, on aaƴoto wonde mi fenay e dow Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. أيكون لكم، e laatanto on, المهنأ، neweende nden, وعلي، wona e dow am min, المأثم، bakkatu on. On tanƴini onon, on eɓɓindanto, heɓon neweende, daɗon bakkatu, min mi yana e bakkatu on. Ɗum goɗɗo tanƴinoto ɗum? La. Idan, o maaki, أشهد، miɗo seeditaade, maa mi seeditike, لسمعت، wallahi mi nani, رسول الله، Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم، يقول، hiɓe maaka, إذا انقطع، si tawi taƴi, شسع، gaalol, نعل أحدكم، paɗal goɗɗo e mooɗon, maanaa ka o sornata kolli makko ɗin ɗon. فلا يمشي، wota o yaaru, في نعله، e paɗal makko, الأخرى، ngala. Si paɗal ma taƴi, si ko paɗal ñaamal ngal taƴi, wota yaaru nanal ngal. Si ko nanal ngal taƴi, wota yaaru ñaamal ngal tun. حتى يصلحه، haa o moƴƴintina paɗal taƴungal ngal. Riwaayaaji goo hiɗon anndi Nelaaɗo maaki, seytaane ko paɗal gootal yaarata. Sa a yaari paɗal gootal, hara ñembini seytaane. Ɗum ko ma'ana goo. Ma'ana goo, karamokooɓe wi'i, a yaari paɗal gootal, maanaa koyngal gootal no watti paɗal, ngala koyngal wattaaki paɗal. Haray a nunɗaali. Haray a nunɗanaali koyɗe maaɗa ɗen ɗiɗi. Tan neɗɗanke non no haani nunɗude hay fii tere makko ɗen. Naa yo ngal ɗaa paɗal taw no ɓorni, ngal ɗaa koyngal no ɓorni, ngal ɗaa koyngal ɓornaaki. Idan a tooñii ngal ɗaa. Hay fii fof ko koyɗe maa, kono a tooñii ngal ɗaa. Ɗo fof no tawa e hikmaaji tawɗi daganaaki neɗɗanke enen ka diina meɗen, nde on tigi yaara paɗal gootal, Non hattinen ɗo, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana. Ko on to. وعن ابن عباس رضي الله عنه. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haa jooni, ka ɓanginangol en fii malaa'ika ɓen, mawnugol tagu maɓɓe ngun, ko ɗon woni ko fewndiɗen. Qala rahimahullah, wa an Ibni Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, tabiti Nelaaɗo Allahu on, qala, ɓe maaki, inna malakan, tabiti malaa'ikankeejo, min hamalatil arshi, jeyaaɗo e rondiiɓe arsi kin, yuqalu lahu, himo wi'ee Israfil, zawiyatu, ko ɗum wi'etee soɓɓundu, min zawayal arshi, immorde e coɓɓuli arsi kin, ala kahilihi, no ka hoore balawal makko. Soɓɓundu goo e coɓɓi arsi kin, no fawii ka hoore balawal makko. Wa qad maraqat, hino tippi, maa no yaltiti, qadamahu, teppe makko ɗen ɗiɗi, fil ardi sabi'ati, e leydi jeeɗiɗaɓiri, assufla, leyiri ndi. E leydi jeeɗiɗaɓiri, leyiri ndi, wondi ndi ley. Ndi leydi jeeɗiɗaɓiri dowri no woodi? Naam. Si ko ley iwtirta, naam. Ha. Naam. Si iwraama ley kontugol. Si fuɗɗoraama ley kontugol ngol, jeeɗiɗaɓiri ndin ko honndi wonata? Ko ndi dow ɗo. Ha? Si ko dow ga iwraa limugol ngol, jeeɗiɗaɓiri ndin ko wondi ley ndin. Ɗo wonaa jeeɗiɗaɓiri wondi dow ndin, teppe makko ɗen tippi, kanko Israfil, ko jeeɗiɗaɓiri leyiri ndin. Naam. Naam. Arsi kin, ko honto ki woni? Kanki ɓuri toowude e ko tagaa ko. Ko tagaa hay huunde alaa ka senngo dow arsi. Tagu ngun ko hatti ko ka arsi. Naam, idan teppe makko ɗen no tippi ka leydi jeeɗiɗaɓiri leyiri. Hoore makko nden no yaltiti fewndo ka arsi. Soɓɓundu arsi kin no fawi e hoore balawal makko goo. Ɗo tindini honɗum? Mawnugol taguɓe e malaa'ikaaɓe. Naam. Ko ɗum waɗi bani Aadama e lo'ugol mum, e fanɗugol mum, e alhaaliiji mum, si wakkilaaki ɗofti Allah tabaaraka wa ta'ala, haray o perdini hoore makko. Haray o tampini hoore makko. Naam. Wa maraqa, hino yaltiti, ra'suhu, hoore makko nden, minas sama'i sabi'a, immorde e kammu jeeɗiɗaɓu, al ulya, wonngu ngun dow. Wano wi'irɗen non ka leydi. Mawnugol tagu ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe, yo Allahu ɓeydu kisiyee e maɓɓe. Rawahu, fillike oo ɗoo hadiisi Abu Shaykh wa Abu Nu'ayma, wa Abu Nu'aym, e fil Hilya, Hilyatil Awliya, wa rawa, fillike Abu Shaykh, anil Awza'i, o eggi e oo ɗoo imaamuujo, Imaamul Awza'i, qaal, o maaki kanko Imaamul Awza'i, laysa, laataaki, ahadun, hay gooto, min khalqillahi, immorde e tagu Allah ngun, ahsana, ɓurɗo labireede, maa labiraaɗo, sawtan, hito, min Israfil, hewdude oo ɗoo malaa'ikaajo wi'eteeɗo Israfil. Fa idha akhadha, si kanko Israfilu o nangi fi tasbihi, subbinhinagol ngol, qata'a, taƴay, ala ahli, e dow yimɓe, sab'i samawatin, kammuuli jeeɗiɗi ɗin, salatuhum, julɗe maɓɓe ɗen, wa tasbihahum, e subbinhinaali maɓɓe ɗi. Hakke hito makko ngon ko laba. Ɓe fow ɓe fankay sabu heɗitagol labegol hito makko ngon. Idan, ɗum ɗo kadi ko tindin ɗum, oo ɗoo hadiise ɗimmo ko tindinɗo no tagu makko ngun mawniri non, doole makko ɗen tiiɗi, sabu mawnugol makko tagu ngun, waɗi si teppe makko ɗen no tippi ka leydi jeeɗiɗaɓiri leydi, hoore makko nden no yaltiti ka arsi, arsi kin soɓɓundu makki goo no e hoore balawal makko goo, balawal makko ngal, balawal ngal. Naa dey hoore nden fof, ko balawal ngal. Ɗum ɗon ko ka njanɗugol tagu. Amma ka labegol hito, o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Imaamu Awzaa'i wi'i, ɗo non ɗo ko yewtereeji ɗi faamorta ijtihaad. Ko ɗum waɗi, si on nanay karamokooɓe goo no inna no woodi yewtereeji goo, ɗi karamokooɓe yewtata, tenti sahaabaaɓe ɓen ko yewtata, tawa hay si tawi woni ɓe innaali ko Nelaaɗo ɓe naniri, ɗin ɗon ñaawoore majji on ko hukmu rafa. Ko ñaawoore hewtugol hadiise on e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Honde tuma? Tuma tawi nden ko hadiise o, maanaa yewtere nden ko mofti kon, ko ko tawata waawataa ko anndorde ijtihaad. O wi'i, hay gooto labaaɗo hito wa Israafiil alaa. Ko ɗum waɗi si o nanngii subbinhinagol, o townii hito ngon, yimɓe kammuuli ɗin jeeɗiɗi fow taƴay, bi maanaa ɓe accitay julɗe maɓɓe ɗen e subbinhinagol maɓɓe ngol, fii honɗum? Ɓe soholira heɗitagol labegol hito makko ngol. Naam, haray imaamu on ko ɗon o hattini, la, la. Wa min saadatihim, no tawa e koohooɓe maɓɓe kamɓe malaa'ika ɓen, malakul mawt. Oo ɗoo malaa'ikaajo wi'eteeɗo malakul mawti alayhi salam. Walam yaji, araali, musarrahan, ka tawata hino fensita bismihi, innde makko nden, fil Qur'aani, ka Qur'aan, si wanaa malakul mawt. Ka Qur'aan, innde makko nden ko malakul mawt, ko ɗum ari. Jooni non innde goo, gasara ko sifa, woni malakul mawt ko malaa'ikaajo wakkilaaɗo fii mayde nden, ɗoo ko sifa makko. Amma innde nden, araali ka innde makko ɓangina, ka Qur'aana maa ka sunna, si wanaa ndee ɗoo innde. Naam. Wala fil ahadis, araali kadi e nder hadisaaji as-sahiha, selluɗi ɗi. Wa qad jaa, ari fi ba'dil athari, e yoga e yewtereeji buy no inni ɗin ɗon ko yewtereeji Isra'iliya, tasmiyatuhu, innugol mo bi Isra'il. Bi Isra'il. Ɗum ɗoo ko e athar, hinaa e hadisi ni. Naa hadisi. Karamokooɓe buy no inni ɗum ɗoo ko minal Isra'iliyat. Sellaali wi'egol makko Azra'il. Hino lolli, innde nden hino lolli. Hino ari kadi e yewtereeji. Kono wonaa e hadiisi selluɗo woni ko ari. Hinaa ka Qur'aana ari, hinaa e hadiisi selluɗo woni ko ari. Naam. Fallahu a'lam, ko Allahu woni ko ɓuri anndude. Qala al-Hafiz Ibnu Kathir, qalahu, wowli nde ɗoo yewtere al-Hafiz Ibnu Kathir. Wa qala, o maaki, innahum, kamɓe, hannde kadi ɓe gayni yewtude fii inɗe maɓɓe ɗen e njanɗugol, maanaa njanɗugol tagu maɓɓe ngun e ko nanndi hen. Himo yewtude fii golleeji maɓɓe ɗi. Ibnu Kasir maaki, innahum, kamɓe malaa'ikaaɓe, bin nisbati, e senngo, ila ma hayya'ahum. Ko ɗum woni ton? Faade e ko Allaahu hebili ɓe kon, ko ɓe tagaa kon fii muuɗum, ɓe aynina, aqsaamun, ko ɓe geɓe. Ko ɓe geɓe, pecce pecce. Fa minhum, no maɓɓe, hamalatul arsh, rondiiɓe arsi ki. Ɗo hannde kadi ko fii golleeji maɓɓe ɗin woni yewtude. Fii golleeji maɓɓe ɗin woni yewtude. Hino e maɓɓe rondiiɓe arsi ki. Wa minhum, no e maɓɓe alkarubiyun, malaa'ikaaɓe wi'eteeɓe ni, karubiyun. Alladhina, ɓen, hum, tawɓe kañum, hawlal arsh, ko ɓen woni ka sera arsi. Wa hum, ɓen ɗon, ma'a hamalatil arshi, wondude e rondiiɓe arsi kin, ashraful malaa'ika, ko kamɓe ɓuri teddude e malaa'ikaaɓe. Wa humul malaa'ikatul muqarrabun, ko ɓen ɗon woni malaa'ikaaɓe ɓattinaaɓe ɓen ka Allah. Kama qala ta'ala, wano Allahu towɗo on wiiri, "Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi walal malaa'ikatul muqarrabun." Wa minhum, e maɓɓe kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen, sukkanu samawati sab'i, hoɗuɓe e kammuuli jeeɗiɗiiji ɗi. Ya'murunaha, hiɓe wurnutude kammuuli ɗin, ɓe wurnitira kammuuli ɗin ibadatan, ndewal, daa'iman, e duumagol, maanaa toujours, laylan wa naharan, wa sabahan wa masaan. Kama qala ta'ala, wano Allahu towɗo on wiiri, "Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun." Wa minhum, no e malaa'ikaaɓe ɓen, alladhina, ɓen, yata'aqabun, wonɓe lontondirde naatugol, ilal baytil ma'mur, faade ka baytil ma'mur, en janngi fii mayru ɓaawo ga. Qultu, Shaykhu Muhammadu ibnu Abdul Wahhabi rahimahullahu o maaki, qultu, wi'umi. Kala deftere nde yi'uɗaa. Ɗo, imaamu on hari ko yewtere honde, yewtere hombo woni en eggande? Ha? Ko yewtere Ibnu Kathir o wonno en eggande. Ko yewtere Ibnu Kathir O woni en eggande. Jooni non o eggi haa o inni qultu. Ko Ibnu Kasir o faandi ɗo? La, ko kanko muallif on o faandi ɗo. Qultu. Kanko Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab o maaki wi'umi. Al-zahiri ko feeñi kon, anna alladhina ko wonde. An non kanko o yewti fii hoɗuɓe ka kammuuli, o yewti kadi fii wonɓe lontondirde naatugol ka Baytil Ma'muri. Wa'i wastay ko groupaaji ɗiɗi.